amma der Telegram a tefa application Telegram a télécharger a wada der téléphone ma inshallah ba auto ni wala ko dum se a inscrire tan inscription ha der ko lari ni group ami je Telegram dum boro didi bo ha lamba ka a yerbata a yona a confirma d'abord to a confirme wan mi yerbante lamba je ko lari ni je a yidi wan to ha to Orange Money to MTN Mobile Money to Account Bank je amari haje futo lesdiation awoni ayi nasugo wala ko do dum boro didi botan yidi wi goma Allah wala en fume den ga en wallotira jotta hebo gimdi amin ngam tel der Telegram anna sana taw gimdi ko yerma pa je kala yimobe fere fere ataw tan der ton o joji amin pa jippan han der ton video ji amin kesi kesi pa jippata han der ton ngam man den bo mi do taskini amin kimdi fere fere e ngamal materiel ji bona ndo yel do kasedda ko ndari ndami holla won danu votoji ko medi materiel ji mi wadi ntamon video ji fere fere boddi belli to na ndo lara ndaba do na on yi dum qualité dum appareil jon jottu di haaje je kugal ko lar kugal ngam wo itingo video ji nga on lara der duniya bon voy largo kimdi ji amin jotta duniya ru may sanji technology avancé kanjo di min hoti jotta Telegram amma ngam hamin hiba njobari ji amin minin bo ko ha nafa amin onon bo on naftotira be gimdi amin bo se on heba application Telegram on télécharger dum on installa baawto non mata amin ha lamba ka a heba information do code me fu mi yecca ma da ha lamba ka yerbata cede ngam anasta group amin ngam latta antando hiya kesi amin to do wurta ngam jotta min acci yerbugo min yerbata ha Facebook complet min yerbata ha YouTube complet min yerbata ha lutti platform man complet amma hander Telegram amin hatto min yerbata video je amin parce que mba wala hala perdi tan ma dilia YouTube atefisi amara vidmat se noy la télécharger ado ya tan do jippa ado télécharger tan a foti a yawa da télé info alara a foti a yawa der téléphone ma do jodi je ma on hander téléphone sa ya yidi tan a wilata to ayda ba do stock kuje je ko ba itta fena wada hander kili ko hander carte ngam man jotta mi hotani Telegram amma nastugo amin min artiste en der lesde Cameroon man segal lambaji amin do inscription man bo dum boro didi ba ko ya hanawa der dirabe les retardataires doron vraiment tort yidi dirabe mi do county do modon yidbe ma tan yidata halama yidata ko a watta inde man dum encouragement on getama Allah barke din assalamu alaikum.